assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe eyaw habrilde Guesse Pulago TV en calmini bandiraɓe en juurimaɓe kadi en beltanimaɓe e artude yewtidde e bandiraɓe ɓe bandiraɓe yeɓoɓe eyaw habrilde Guesse Pulago TV hande no bandiraɓe mbiyata eɗen dañi koɗo mo ganduɗa ko tedduɗo kono kadi eɗen belti e huccodirde e ɓeɗo bandiraɓe saabu sen nani ɗiɗo gaci belɗi ko gorko mo Ogo on woni Djiby Alassane Ba ko bambaɗo Timtimol kono kadi ko bambaɗo jontaɗo jaaduɗo e jamanu kono kadi karallagal to banggue film joɗɗo labtuɗo garɗuɗo ko on mo ganduɗa ko gorko mo Duɗumaji on woni Seydou Sarr hande noon beele mi waɗi en gaɗa beene huccidde gorko mo Sinthiane on woni Hadji Diaw sen mbi Hadji Diaw bandiraɓe hakkillaji doga e jewɓe kono sen mbi Hadji Diaw hakkillaji doga e lembilaɓe eyi mi salmini Coumba mi juurima mi salmini rendo ngo mi salmini Pulago ngo ko min woni Hadji Diaw gorko mo Sinthiane Sédhiou Garba sa wela mbiya daara e kuleyaɓe ɓuural taw tuleyaji beddaji ɗum ko ñalawmaji Allah e Sinthiane wonno eyyi kono hande sagoji kadi ndendi to e garle biyere nebam eyyi Coumba Ba sa wi kam hakkude jewɓe e lembilaɓe mboɗo jogui hen ko kalmi ndewanno komin yimi ɗum Fouta fo heeɗi komin yimi ɗum Europe fo heeɗi e nde won noon saɗa yima hunde mbiya taw waɗani ɗum mi yimirani ɗum haare mi yimirani ɗum fitina mi yimirani ɗum yo won combat ji ala jimirmi ɗum ko hakkude jeewo e lembel ko dendiraɓe kono noon Hadji sen ƴeewi to banggue hakkude jeewo e lembel ko dendiraɓe an ɓuraneɗa ko lembilaɓe ɓe saabu mbiɗa suudu lembel ene uuri suudu lembel ene saña suudu lembel ene waɗi fofoof kono suudu jeewo mbiɗa ko darapal gotal kono kadi henna goɗɗum e goɗɗum tan hen mawɗo Hadji ala heewi de eyyi Allah jarama jarama ɗon kadi ko mbiɗa ko gonga lembilaɓe mi yimiɓe duuɓi jeeɗiɗi jewɓe ɓe lembinaɓe mi tooñiɓe duuɓi jeeɗiɗi nde tooñiɓe duuɓi jeeɗiɗi nde hankkadi mbiyami tan ko lembinaɓe cukki e noppi ñalla e ɗum mbaala e caaleje ko dañi ko mbatta fiskiji ko dañi ko mbatta nemmali eyyi jeewo ko yummum sukaɓe jeewo ko yummum tenoɓe leɗɗe hankkadi mi jinggane jeewo lembinaɓe mbandumina côté ko ha jeewo dañi weltare kañum woni mawɗo galle kañum woni ardi bonnade kono noon e nder hen kadi juurtimi tawmi jeewɓe ɓe mbawa jam ko waɗi mbiɗa ɓe mbawa jeewɓe mbawa hikka kay hikka jeewɓe mbawa woni jeewɓe mbawa so tawi mboɗo tooña miñiɗa kon moɗon oɗon kay jogoɗo e softede juuron Hadji Diaw kam walla ndo kon Hadji wuttini jon ɓorno walla ɗum ɗo minen jeewɓe mbaɗanma depore oɗo wutti hakke ko jannoɗa kadi lembelaɓe ko amin belti kono jeewɓe mbawa ɗum lembelaɓe tawmi ɓuuri jogade softede mbiɗa ko eyyi nde tawmi lembelaɓe ene jogui coftede ene jogui coftal ene celli ene tiiɗi ene mbawi ene cuusi sa ƴeewi hay sa naati galleji tawta ko lembelaɓe takki worɓe tawta jeewo kene heeɓi karen tan walla heɓle callo kañum ɓoron mujini Hadji hoto waɗɗanni ay jeewo e baali men cafroji gonɗori ko so woni jebbiyaw yallah wat jam no Hadji ɗum ɓurti de kadi mbimi suudu mabɓe wuurani haade suudu jeewo wuurde ko kala jibino nawna yummu yo entu nde won noon jeewati galle kañum waɗi ɓesnude ndeysan joni noon kala jibinɗo hankkadi nawanta ko yummu yo entu hankkadi cukaɓe irta teke irta ɗuleji gara kadi gona e duuɓi cuuwe te sowoɓe ndesaka ɗon ko a resa ɗon yallah wat jam ɓe mbiyata no feewi yo yonde cewɓe ɓe kadi ndesa ko a resa joni noon ko an resa woni bawmum sukaɓe an resa suudu ma fewno suudu ma berta kono ala mbiyata komi jibini yo e fewnu kamɓe seeɗi kamɓe caaki gorko ara ɗon kadi laade koye suudu lembel wiya gorko wuurima toon ne fewna ha feewi ayi gorko no yiiɗi jaam bandiraɓe ɗum tagi mbimi kala gorko mo nawlinani so maayi ko ñawtaki
yi ko watte direct jeyi kade ko ɓurto mawɗo hajji gorko jom ndeno gotel ha yummade suma maaya bammade suma maaya mbawa daña donc a resuni hoore ma hajji oɗo wadde aɗon alano irta worɓe ɓe de famande yo Allah faabo noon nden noon bandiraɓe yeɓoɓe eyo habrirde Guesse Pulago TV ko enen ketti Hajji Diaw saabu ɓe mbima kala ko ɓoyɗa nande inchallah ma yi hande Hajji Diaw hakkude mum e Guesse Pulago o haalani en o wi noon o yimi jewɓe ɓe o mantiɓe enen fof eɗen keeɗi o mantiɓe o wi jeewa ko yummum sukaɓe jeewa ko ni jeewa ko na o wi noon haydara o yiyade koto guila o wi lemɓe laaɓe cuuɗi ne guuri cuuɗi ne berta darafuji ne changé guila nden o wi lemɓe laaɓe tunngoni fof yenno ene mbaɗi hen tembere ha timmi nden noon jewɓe tinnoɗe e koye mon de tinnoɗe e koye mon Hajji wi yon tinno e koye mon nden noon mawɗo Hajji hande o eɗen gandi koye crise mawɗo wona saabu oɗo rafi mo ganduɗa joni yetto hitande ko ganduɗa woni lebbi te kadi ko windere nde fof beela ɗum ɗon battinani e onon ɓe ganduɗa ko wuurɓe naala kalal mboɗo sikku minen tan arani rafi o ko minen tan o arani nde won noon wuurɓe public wuurɓe yimɓe dañoɓe dente naata yangeji kulla basuji naata e hôtelaji ne jima yimɓe fof ndenda ne juura ɗum so tawi ɗum ɗo waɗi hay goto takkota goɗɗo on nananke yimata nananke mantata nananke hoɗata ko minen dañ caɗele ɗe korna ko minen arani korna o wi ko kamɓe arani korna kono noon Hajji min de min nani wonde balle ngari beele annene holko keɓɗa hen saabu wiyama nalankoɓe magiyankoɓe dillannoɓe e dente joni natti dilluɗo kono noon balle ɗe ganduɗa no foti foof ari ene tottire ɓeɗon beele annena jeyama hen balle ɗe min ji heɓɓe mi yi heɓɓe firti ko ono noon keɓani firti ka heɓani min mi heɓani ballal mi heɓani to maaro mi heɓani to nebam mi heɓani to kalis neɗɗo fof no wawi ñawde hoore mum c'est ça kadi Kumba ayi woni yimɓe nana e leydi mbi korna ala korna woodani mboɗo waɗi ɗum compteur so tawi hunde ummima Europe ari ha e Sénégal te ñaw gannoɗo e Sénégal fof wiyete ko jomum yo ƴewne biyoyo fa Europe so ñaw ronkanama toon horanama toon ha horima ha jallimaji tacci iɗe ari ha ɗo bawɗo fof yo reeno korna newal noon korna ko horana min mbima noon wadde masque famɗi min mbanmi ko masque mbanmi kaala gonga ma de Hajji gonga ma de mbanmi ko masque gonga ma mbanmi hen kaala sa yi heddinaɗa hande an taw nalanke cikkarama taw ko aga jompani gonga ma jogimi ko masque am wallahi nani so wonano joni en kalda ɗo c'est ça koye hunukam wonat min mbima noon kaalam nani somi gayni koye dow masque e poomi rentade ko horana ko so tubakoɓe donkani hunde bawɗo fo rento min mbima ɓe noon mbi so ñaw uuri hoore yaɓani koyɗe Kumba Allah akbar yo Allah faamo yalla faamo en beltanima Hajji Diaw o wi korna koko horana kono noon balle ɗe ganduɗa ko yenna nana balle ɓen ɓe ganduɗa ko arannoɓe e dente ene keeɓa hunde Hajji de wi yiyani nden noon Hajji ne weeɗi junggo saabu hande Guesse Pulago TV bismima Hajji haali kono noon tinnoɗe mbattene hakkillaji e kala dillonnoɗo e dente gande ko joomen ɓiɓɓe gande ko joomen galleji ɓenne moni foof ene foti dañde ko dilliri e nder galle bandiraɓe yeɓoɓe e habrirde Guesse Pulago TV en beltanima mawɗo Hajji Diaw oɗo Hajji o haalani on o wi bandiraɓe balle ɗe jettakimo nden noon eɗen meeɗa bandiraɓe juuɗe nde ballata mawɗo Hajji kono noon mawɗo Hajji hande Guesse Pulago bismimama woɗɓe kadi so jiiɗi jokkodirde Hajji hono ɓe mbaɗata eyyi jokkodirde Hajji tiiɗa nde won noon ala komin guurani sowona leñol ngol ala komin jiɗi darnade kadi sowona leñol ngol ala komin jiɗi wodde kadi sowona leñol ngol ala komin jiɗi kadi wooda min so wona leñol ngol ɓiɗɗo mbimi e mbimami ko on tan min jiɗi wodde so goɗɗum jokkima min gañani kono ko ƴiyam men ɗam ko ɗa min gaddoto farodade so goɗɗum jokkima hen noon ƴiyam janɗam jokkima hen yiiɗi minne min diwtata kono noon ɗam amen ɗam ko ɗam teddi min ko ɗam woƴi min ko ɗam muusi min hamin mbaɗa ko welata ɗum hay mbawa weltade ɓedde mumen kadi Hajji jogui ko fannu goto holi fannu Hajji o minen ko dañol ngol tan tiiɗi min
leñol ngol kadi ko ngol min jiɗi goota kadi hajji ene jogii fanno gooto wiwane holi fanno hajji ene nawe fijirde baas kono hajji ɓurani faanduɗan ɗum holko hajji faanduɗi minen min jiɗi andude ko yimɓe min jiɗi wodde ko yimɓe somo Coumba Ba noddi kam yataw ko hakkude galle Coumba jottomi mi yima Coumba Ba mi yima miñumen mi yima mawnumen mi yima bandumen mi yima seyda mum janggo somi hawre e mumen oto walla e lawol taw mboɗandi ɓeeɗo de mi tawi ɗum galle Coumba ɗam gurdam ko minen guuriɗam ɗon Mamoudou Dembélé gisi ko ɗum waɗata yo Allah ɓuwon Samba Hamad Gadio ɓe goni yimɓe folklore ko yimɓe galleji hay so diŋol waɗama ne taw ko sisuji min tene bambaɗa oɗo hoɗa oɗo fi buuluji gandaɗi ɗi kono wona sena musique ne adde e yomana basne hurde biyeji ne mbaɗe ala an kay biyema tan ko saɗa wawi juurmin sa wawi jaggo jungo ma Seydi Diaw kalne inde ma min kalne yettode ma hatta min jimdema hay sa juurani min ɗum de ko gonga laɓi somin jimima janggo ɓi yumma so nani ma welto bande so nani janggo ma welto ma invite min gara kadi hajji ko pulaar ngutan ɓuran hay goto mi salaki so wona mo noddani mi noon yiyata kam sa noddi kam noon mi notete to nodda fof noon e duuɗe babara min notete kala to mbawɗa noddude tawi ka ɓiɗɗo mbimami komi nottoɗoma kadi somi notima nottomami ko mbaɗami ko e gueɗel ngal jiiruɗami ngal e fannu mo jiiruɗami o e fannu mo naniɗami o on fannu gaddantumami a holliri hande guese Pulago TV mi yiiɗa addadema komi wawa walla wiide faggade goɗɗum ne joltine ko wodano hajji andira ko hobbi hajji andira ko booluji mum nikkel min mbima noon ko booluji am nikkel mboɗo honga dande nde ne yaada hen mboɗo tallo mboɗo juure mboɗo sakka less boolo aha hajji kalis o sakkat ɗum ko less boolo nde wonno ko ɗum joguide pasgal wallahi joni noon to banggue tongode ma hajji banggue tongode to kadi ko 77 wallahi 568 11 20 77 568 11 20 on woni ende kadi ñifata jamma ñifata ñalawma très bien nodda fof wiyata woyi hayso moddani nden noon bandiraɓe yeɓoɓe guese Pulago TV en beltanima Hajji Diaw kono noon Hajji eɗen mbiya kala to koyngal yetti ene yiiɗi saabu min mi yima hakkude ma e radio Timtimol e kala saaha a arta ɗo e Wourossogui tawa yettaki ɗo ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ko welde min e hunde nde ganduɗa ko équipe Timtimol foof ene yettuma hen aussi ene jarma nden noon ko wiide tan mawɗo Hajji mbiɗen ko weeli yonata guese Pulago weltanimama kono kadi wima ya wenodir e bandiraɓe kono kadi erago ma e ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi wimi e wimama kalɗa ɗo ko haɗi men wayidir sama ko kalɗa ɗo ko poyam très bien holko woni poyam mbiɗa ko hakkudema Timtimol min mbima noon koyngal kala to wona Timtimol jinmi ko haaloɓe e Timtimol gasi wonɓe e Timtimol ne kaala ene pindina jamanu ɓe wonɓe e Timtimol ne mbadda ɓiɓe mbimamen ɓe ndeysan ko ɓen belimi koɗowo hen e kaalowo hen e jarfowo hen e darowo hen fof mboɗo heeɗo en beltima kadi radio ji ɗi foof yo mbattu hakkille wallahi kam fof ɓe liggoto Pulago min wima noon gañgu hanane won ɗon min wima noon battodiral guiɗi hanane won ɗon min wima noon dabrodiral hanane won ɗon min wima noon goto foof e fannu mum yo tinno e fannu mum he wallahi goto fof yo tinno e kosam endu yummum ko muyni ɗum min wima sa wi Coumba woni ɗum ɗo yo won ɗum ɗo tan walla Coumba woni ɗum ɗo tan wona ɗum yomi liggo Coumba yomi ƴeewo e ceerno hakkude ɗo e ñeɗe mon liggo Coumba andu noon kama yo yallah waɗ jaam kadi toujours min ko ɗum mbiyami wallahi min Hajji o ɓurɗo e aduna jaaho hande o mbimi somi liggima nalanke walla mi liggima ɓiɗɗo mbimami anani wara Allah hokkam saga ɓoɗne lakara kadi ko ɗimmir ɗum ko jooɗade e ceerno wiya dabronam ceerno ma dañ bone ma dabro dañ bone janggo woto ceerno sikku yaltiɗe an ceerno jooɗoto to adde wuuri en waskilo adde temedonade dabro yimɓe woto sikku sama e ñawde tan an adoro yaade ndemo liggonɗa wato yaade ɗum noon yimɓe o tinno koye mumen goppa dabrude yimɓe ceernaɓe goppa adnede hunde liggo kaari jaaɓa oppu liggade hunde jaaɓa yimɓe o tinnodir yo goppu liggodirde goto foof yo tefto kosam endu yummum ko muñ ɗum ko abbo hen ko Allah hokkuma ko jagguiri jabɗa ɗum Allah ñana ɗum jabɗa kadi ko ɗum Allah waɗama ko ɗum Allah feccanma ɓeyɗoɗire bandiraɓe yeɓoɓe ayawo habbude guese Pulago Allah jarama on jarama kadi min beltima Hajji kadi beltima ɗo ɗo minen ɓuuri weltade Hajji kadi beltima ɗo minen ɓuuri weltade Seydi Diaw Djibba Mbaɗo Ba
weltanimama seydi ba jarama gorko mo jeeri kadi beltima kadi tawɗen ko mamiraɓe tawɗen babiraɓe men tawɗen mamiraɓe men kadi sen jokkodiri ɗo foti wonde kadi oɗo hajji wona ñeeño hajji ko torodo ɓi toroɓe jeeɗi ɗum kono noon ene yiɗi nana kagal ngal kadi oɗon jaaɓi dusdemi hen oɗon jaaɓi waldemi hen son ƴeewino joni no wayani oɗon mbawi wiide on holno fota toon kono noon on ƴeewani ɗum ƴeewɗon ko fodde ƴeewɗon ko teddugal ƴeewɗon ko hanki o kadi Allah jarama jarama seydi Diaw minne kadi ɗemgalam ngal nana gata guilnane Coumba Ba Seydi Ba Allah jarama on jarama en jetti Allah en juule nelaɗo en jetti kadi sababu o kadi Jesse TV Jesse Pulagu TV kañum kadi saabi jonde men ɗo en Coumba Ba aɗa heewi dañde hono ɗiɗo victoire uji noddude Seydou Sarr ene wonde Hadji Diaw yo joddoma e plateau Jesse Pulagu TV hunde fonde wonde kadi aɗa jogui on victoire oɗo Hadji Diaw noon wonko mbami settade e makko minen jeyda e diwan e pijje e diwan e o bonnani ko woni ko kanko mo rendi ɗum kadi banggue naalakagal ngal kadi omo toppiti naalakagal ngal en jii naalankoɓe hewɓe nde wonno naalankagal kadi ko jamanu mum tan jomum ne heewa hen ɓerɗe kadi heewa hen mana haqqillaji heewa hen jikkuji en jii kadi jikku makko ko goto kadi wonde naalanke kadi e wonde ñeeño walla wonde bambaɗo walla wonde gawlo wonde kadi dartowo e rimɓe kadi yaato jomum ne waɗi galle yaato jomum ne jogui hirande ne jogui bottari en kuuri ɗum kanko ko baɗɗo hirande omo waɗi galle makko en jettiri ɗum Allah noon mi salmini rendo Pulagu foof Pulagu windere nde noon Pulagu funnague Pulagu hirnague Pulagu rewɓe Pulagu Djiby Alassane Mamadou Hamadou Doro walla mbiya Djiby Bamba en weltima no feewi kadi min Coumba mi weltima no feewi ko ɓiide tan en beltanima Djiby Bambaɗo surtout e settade golle Hadji Diaw par ce que annene a wona hasida neɗɗo so settima e neɗɗo ko andite taw ko gonga labde ceeɗu ɗum ɗon kadi ko wasde wonde hasida nden noon ko wiide bandiraɓe yeɓoɓe ayaw habride Jesse Pulagu TV on jettama on jarama kadi on beltanama hande noon bismillah ɗen ko on mo ganduɗa ko Hadji Diaw Hadji Diaw komo Sinthiane Hadji Diaw komo garli belel nebam kono kadi gaci belɗi ɗiɗo mbiɗen ko bambaɗo jaaduɗo e jamanu bambaɗo timtimol on woni Djiby Alassane Ba on to ogo en beltinimomo kono kadi gande kala ko yooɗi ɗo e ko feewi ɗo kala ko rewi ɗo lawol ko gorko mo Dulumaji Dembe on woni Seydou Sarr walla mbiyamo Seydou Demba Sarr walla mbiyamo Seydou Coumba en jettiɓe en jaariɓe nden noon ko wiide bandiraɓe en kokkodirtu tan aadi ha saaha goɗɗo min Coumba mboɗo ñaago kala ko firguita ɗo mboɗo ñaago yafuya saabu eɗen gandi neɗɗo timmani sago men tan ko weltinde bandiraɓe ɓe no Hadji wini weltinde Pulagu ngu ala foof ko mbawɗen ken almudon mabɓe ken yiɗɓe ɓe mbaɗa men tetti kono kadi ken yiɗɓe ɓe duusa men kala ko ooñi yoɓe tinno ɓe nodda Coumba walla ɓe nelda message e Jesse Pulagu TV dañen no onciri ɗen gonɗen tan koye fuɗɗade aɗen ɓe mbi tiggu so jibinama alay saago to leeliɗo watta ladde yaara koyɗe tette ha ɓooya henna waɗa ko ganduɗa hen yimɓe foti waɗa nden noon gande joni minen komin tigguji kesi pul joni min jibina nden Seydou eyi jarama Seydou Sarr a jarama Seydou Sarr kadi mami haalane ɗo Sarr ɓe seeɗe mi andano ko Sarr jettiɗa kolla mami ɗo ko almanagal Sarr ɓe almanagal ceerno Sarr Seydou andañi ha mi ceerno jullu min o yimmoɗomi habbira nde o da yaade jamande ɗo ko bidde boya waɗamo koɗe ñebbe ɗo taw ala Hadji non habbiri ha hunde juuri ɓe mbi Sarr habbiran kadi wadde fiɗeli date dengal ko balleji nder ceernajo wi nayi boyum ceerno kalta wuuri astaghfirullahi wiyama ko kalmini mo jangude fatiya e jaam wadde peɗeli date dengal ko balleji nder wadde fiɗeli date dengal ko balleji nder Elman Sarr ɓe wi Elman Lidou ɓe ko wi Elman Sarr ɓe ko wi e Coumba Ba e lam wi eyyo ndeysaan Sekuru Bula ndeysaan
ala Sekuru Bula min wiyano bo kada Sekuru Bula min wiyano ayo gawdi yatima bar banani hadi o hinane sambo garam ko wino mino alasanda sambo garam yimima samsal jabulla jeeri eleba wayo timtimol weli wallahi kumba bawi wayo kumba bawi mbure kumba bigam bayen min bima almami sar sar benani sar benani rai من الجيبة حجي. Yeah.